jama ƴettuɓe saahiji mum jantagol men ka kumpital men salmini on men landi ke sitana ala e moɗon kala ko wontirɗon hande ko alkamisa 3 octobre 2024 saahi on fewndi koko tinodirten fiya min humputon gone feƴƴude ka leydi meɗen kono ko atti kon min addanayi on toɓɓe ɗe min tinodiri hannde ka toɓɓe ñande haraye yewte wonde e 2 octobre welo welo wonno ko waɗi hanke duuɓi 66 wolde hectare leydi nde juuɗe portoɓe ɓe haray woni koɓe holli wonde hanke kikeɗe wonde tatolaji mo woni koɓi ka nokku men Konakiri e yewte ko ɓuriniɗe konno ɗum feƴƴir ka nokku men Konakiri ɗoɗe ha ka koɗoli men cooɗi ka leydi laggine ɗoɗe ɓen ɗo musiɓe hewten labbe yewte wonde sonnaɓe ɓe gowɗo wiyetego boyle ya ɗum ko o quartier tata 1 hikkoɗɓe telen ka gaɗa aéroport on kone darnede toon ɗe wonno koɓe waɗi manifestation hande ka gouverneur a yewte ko ɓuuri heniɗe ko honno wonno landalji ɓe sonnaɓe immoɗen ɗo musiɓe hewten kankan yewte wonde aray e préfet on toon ɗe kañum kadi woni ko kambani e eɓɓoɓe sunnugol photo ji ardiɗo leydi men général Mamadidou Mbouya ma hibba nebban e muɗen kala do eɓɓuɗo bonnugol ɗinɗon woni e ko rewnete e ɓen ɗon jabaji kadi kanum e yewtere joni profet ɗon woni ko yalti e yewte ko ɓuriniɗe ko honnum o profet e kambi e telema bonnoɓe ɓen photo ji ardiɗo leydi ka kare fourji gumpite cewɗe wattoto e ɗeɗo jama ɗeɗo fof min firta men faranfan sinno min watta e sokkeje moɗo kumpital saɗi moon ko tolli musiɓɓe ka kumpital hara immorde o welo welo hanki fi 2 octobre on ka meɗen ɗo ñalade mandede duuɓi 66 hettagol leydi men ne juuɗe portoɓe ko wiyete haara ko ɗum woni indépendance leydi leggine men on hara yesso men wonno ko ƴetti feere e innutugol laawi ɗin ka commune men kalum toon ɗen inɗele yimɓe men e tedduɓe ɓe wakkilaninoɓe leydi min ɓe tawata lajjal men huuɓi haara ɗum ɗon en yewte wonde e indego laawol go wonno ƴettino inde hajja sarandara ba kanko ko sonnajo tawtunoɗo politique ko kanko atti wonde sonnajo tawtuɗo folotiro politique fi ardagol leydi men ndin ɗoɗe nokkugo innano kam ɓe Rabiatou Sira Diallo ɗe gandi ɓe woni syndicaliste ɓe ka meɗen ɗo ko kamɓe kadi won ardino CNT on fewde laamu Sekou Ba Konaté haray ha e kañum e wiyete ɗo e mafori banguraɓe ɗo fo inɗe mum wonno ko laawi heɓuno e inɗe mum wonno ko waɗa e laawi telema ka commune kalum kono laawol ɓurgol ngol nantude inde ko ngol laawol ƴettugol inde ñande laamu on ciwlade juuɗe alfakkode ka leydi men ɗoɗe ɗum noon ko ɓeyni ko avenue 5 septembre 2021 haara ɗum ɗon ko madingol ciwlagol laamugol ittago juuɗe e alfakkode e ɗon tini haara ɗum ko 2 septembre woni ko waɗi ngol laawol woni ko ƴetti nden inde ɗon ɗe haara batte kañum nden eɓɓore ɗon ɗe e woni koɓe holli wonde buy holli wonde ka tigui tigui ɗum ɗon fewdaka wona ko hani noon ko fii ƴettugol inde wono ñande ciwlu laamu watta ɗum e hoore laawol haara ɗum ɗon ko wasi tawi woni ciwlagol laamu woni ko newnana e yimɓeɓe no weltore ka leydi men ɗoɗe buy woni ko koyfiti ɗum ɗon ɓe holli wonde ɗum ɗon na hunde moƴƴere kono woɓɓe kadi holli wonde ɗum ɗon fo hina tana ɓa ko fewdo laamu mabɓe gonni ñande ɓe potti wo lanɗo heso go kadi si ari wonay ko kippi ɗum ɗon kono ɗum ɗon fo ala e nafa pandi kono ɓurti e walletade fi e hollugol fiita yimɓe ɓen e majju ma yimɓeɓe ɓurtu mantade konto ɓe woniri ma hiwagol ngol ka leydi men Konakiri ɗum ɗon ko jeeyaɓe e mantuɓe ɓen fi o innugol inde laawi ɗen ka nokku meɗen e fi kanum kadi teddingol yimɓe men wakkilaninoɓe leydi men feƴƴuɓe tawata inɗe men ɗen wattama e ɗi laawi ka nokku men kalumma kumpital iwen noon fayilutiten e kañum o welo welo duuɓe 66 hettare leydi men ko wiyete indépendance kon hankki ɗum wonno ko waɗi Konakiri ha e nder koɗoli meɗen foppu meɗen ko tigui tigui tawi welo welo molanaɗo woni ka leydi meɗen ɗum noon ari tawi batte on welo welo ɗon addi e nambaraji sokolaji seeɗa ko fi accident joni ko waɗi e nder accident e wonno koɓe humpiten kikeɗe juuɗe e soɓe men ɓe wonde tato moni ko laje mo huuɓi ɓen tatoɓe ɗiɗo ɓen ko goreɓe hiɓɓuɓe ɓe seedata Mamadou Sadio Sow e kanko Moustapha Souma koye paykoye ɗiɗo wonkoye janggude e ɓe wonno ko waɗi accident kankare fou nder baaben kanko Mamadou Sadio Sow ko o sifi wonde Mamadou Sadio Sow ɓiɗɗo mabɓe on e ɗimmojo mum o Moustapha Souma ko goreɓe ɓe seedata ɓeɗeɗo ƴettuno motoɓe ari kolooma yoɓugol fi ka abonnement canal kokoɓe yiltoto ɗon motore honkiri ɓe ɓawo ɓe maayi ɗon e ɗon fureji mabɓe ne ƴetta wallinaka sara laawol ko ɗimmoɓe mabɓe ɓe ari yiɓe anditi ɓe si ƴetti fureji ɗin naɓi ka julirde mabɓe e sara awa batte koɓe hewtini fureji n to haray ko toon woni ko musiɓɓe mabɓe n ƴetti feere surugol ɓe hande e alkamisa tammomo lajal mum huuɓi on ko télé matté 5 cipporgol kilos kisoso on noon kadi ko motore woni ko honkodire
mun tay kanka moy moto kanko ismaël dumboya kanka di wonno ko lajal makko ko huubi ko do woni tato be laje mu ben immorde o welo welo hanki e 2 octobre ka leydi men dum ka kan ko men konakre do de fahin labe kadi docteur be ben ton wonno ko mandi ni wonde e welo welo hanki wonde lajal goto woni ko huubi dum non ko jinkun duubi e jowi hare non ko motoji wonno din wadde welo welo jinda jawra ara ben don wonno ko e rewi e jiw batte ko be jawi e jiw kun don wonta ko no fiido ka dambugal e wonno ko ko yane be dogeni kon kala butani do e hewto ton wonno kala jal makko huubi dum don woni labe ko goto woni kala jam huubi kono accident jewdi woni ko wadir tonde ko yahay accident di e sappo e jeegon buy e mabbe barmi wobbe tawata ko tiidi wobbe tiida kono Allah faabi labutani on labi tonde wonno ko nyawndi barmube ben e hoore harabe yo bal hay fosu ko doni kanko docteur soare mamadou jam woni ko yewti en imorde o welo welo hanking e accident ji wadi hay be la jam huubi kanu ku labi hospital iwen no musibi arten kanu ko men konakir do de yewte fi e ardagol kanyum kadi leedi men di mamadou dumboya hay e faale e ebugol si tay woni o tawtay e de wote sati de ka meden do de fi candidature makko tawtugol fi folotiro ardagol leedi men di hare den tini alaji sellu e kambe sidia toure wonno ko be yitidi abidjan e de yontere do wonde lande do de wonno ko be yewti kon e der yewtereji mabbe ne be bantani en wonde ben don be hucca e nokku goto godon be feppani e laawi din fo si tay woni e kanu sandu sellu dalen dum ino ebbi wonde mamadi dumbu yasi e bi tawtugol wote den ka meden do de yo jama on sakko mono sakkorimo datto fi wotto o tawtu few mojo bere sidiya den kanu imorde kanko sidiya toure o holli wande kanko si tay woni general mamadi dumbuya holli faale tawtay wote den kanko o yani ko satti edon ko fi yonno yo be dewnu tun be leader be ben fop yo aru lagene har do garantina hino yetti adi wande be artay be aray e jam fu se batabe fo wada campagne on no hanir nonde har hay goto bittinaka kanko ko dum do woni ko landi hollugol wonde dumbuya no arda no presentade ma wala presentade dum don alana fa pandi ko yo leydi dum artu tun e lawol sarriya ko wiyete ko e dengal porte retour à l'ordre constitutionnel sidature on di ko dum don woni ka tigi tigi on e fi ko woni e dabbede kon ka leydi men do de hare kanko yantana mola na do dum don dum ko yewtereji kanko sidature ardi do remo jobere UFR hospital e ben do musibe yewten fahin fi e artagol kanyum kare tawtugol wote dem mamadi dumbu yaka meden do de docteur fayamili monoko kanko ardi bloc libéral kanka de der yewtere makko o holli wonde jama lagina on yeno hani jabude candidature falado kala tawtude wote den tawta ko guinéenjo himo selli e hore himo selli e bandu wonde dum don hinatana ko fi yonno e der yewtere fi e kanyum lawol fi constitutionnaliaji mendin ko yote avant projet constitution on kon kanko docteur faya o holli wonde dum don pottina hay e goto wonde saahi din don fontira non de tawi ka tigi tigi hay fi candidatajo goddo no wawi tawtude haraw jeyaka e mojobere politique ko wete candidature indépendante ko don don fo no tawa ko jama on suboto hankadi ko ombo be falaayo ardo leedi mabbe nin hare kanko tawa o yani number hollugol goddo presentato wala ardo general mamadi dumbuya ma goddo gode yo fo fotu do woni non sérieux no ebbir non harano newnali fo ardagol tawtugol fi fo no tirongo hare kanko docteur fayamili mon jama on holli wonde jama lagi non no hani e jabude kanyon do mejo non dum andi kankadi ko saldo hondu o subi e kanyon o podo tiro dode hospital iben do musibe hoten ka kodoli meden en fuddore labbe se hewti labbe yewtay wonde sonnaabe ben e o nokku boyleya dum ko e der o quartier tata 1 dum non ko go ko boyleya ko hodo dum gada aéroport on ko ne darnede non de o aéroport don darnede feno dode be bari bay be fuddi darnugol be gaynaani e hikkorbe ben boyleya ton ala hebu don hewtira ka sare labbe ene wawi be senda feno o sayido laawu won kunkun do fappo ko lope sonnaabe men wonno ko hewti hande ka gouvernora wadu gol manifestation yebita sattende mabbe de be woni hebude ka telen ka hodo mabbe ton gila kanyum o aéroport fudda darnede labbe sonnaabe holli wonde wube andi ko woni kon darnede ko nafa jama on fo kono kambe be hebu talla lakke e mo feno o sayido de kambe ton be ala wawde iwde ka hodo mabbe be araka sare no satti hawa hondon tigide wonde sukaabe mabbe jangobe men elebe men ala wawde iwde ton aral jangol ka lekkolji tawde lawol ala nokkel be fo hino sakka no ba
bara ko bara ka kon fo burnde no duudi ala ko rewe be holli on de be hewti ka governora tora gol be wallitobe be windino bata kuruji mabbe din be nabi ka mairie be humpiti yeso ben ton be hewti ka ka governora fiyo be faabube boole ya fewdo o saydode ala ya heede ala arade eno sattire wonno gila lekkol uditi sukabe mabbe ben wawani yaade jangoya ener kany yewtereji mabbe ara be tawno ton kanyum o directeur de cabinet on ka governora ton ko woni ko jabbibe on holli o weltori hewtugol be tawta ko e hore needi e teddugal be hewti don be webiti sattende mabbe o holli wonde don do ta ko arti kon o hewtina e yeso be mabbe ben do kono fayin webe hittini fimu o terike be yafu e yer sattende den goddo si wadi golle ebbi golle cobbi go wona ko occitori jommu wona tettangol be subagol non tefa ko honto kambe boyle a wontir be men ton ko be rewata dun don ko hunde occitide be kono non si tay woni yeso be mabbe ben ari governor on sino hewtitiri ha yeso be mabbe ben do be ben wona ko be holliti ben don e hordo be holli fayimbe beediti yo kanyum hordirbe ben boyle a to be sonnabe yo be yafo be kanyum sattende ko be hebi kon wonde be jokka e fikeeji mabbe ni be darana be wallirabe ko buri e yawde hare directeur de cabinet to wonno ko addi di yewtereji do e batte o manifestation sonnabe men boyle a fi landi tagol do be jonne laawi ko be rewa ewgol boyle araka sare labi hospital e men don musibe hewte leluma sen hewti leluma yaa changel bori kadi ko sonnaajo e yummiraabe on ko yita e der bundu sokandu dun non ko wadi ko hanki be holli wonde be yummiraabe feddimbe don de ko maketeebe jeenabu dun ko neene be bibbe ndene bibbe nayo be holli wonde be majjuno gila e juma batta ko majji e juma be dabbita be ronka yitede ko jannowo go musedjo go feddi ka baaw lekkol changel bori don ko katako color batte ko rey ko baaw lekkol o ari fewndo ka bundu don de tawi cooji den no iwde der ton ko batti seeda tay ton no luubi on tuma ono di yeso ben be arbe andara ko honno won der ton ko fi goddum no der ton batte ko be ari tay bogoron sokira bundu dum ko don be ari be bonni bogororde be darbe tay ko fure woni der ton baybe podi ko cionci din atti yawde on tuma taniraabe be yumiraabe holli wonde ko patti mabbe ni ko din cionci be bornino su fure on yawna bay tay fure on woddike e bonugol bay o nebi kandiyan wonno ko fu yeso ben newni wonde fure watti e juude e sibbe mabbe be fewi be waaw surde fure on der ko humpiti wonde taniraabe be yumiraabe feddimbe do wonde goddo mabbe hen nyaama e juude e tele matte foreji ko wudita andugol ko hombe faggitani kanyum kadi e o sokolaado o bay tay fure on ko yia bonno dum hino sokira bogoro dum ko wadi ko changel bori e der leluma hospital iben leluma hewten gawal yewten wonde don kadi ko sonnaabe be wadube chapande jowi woni ko fure mu yita ka burure dum non tawi hibe hirsa e der kanyu biddo mabbe on ko sifi sellu jallu be holli wonde be yumiraabe be immino hibe yahude lumo e dum ko wadi ko e ala baybe fokkiti ka lumo bimbi e 8h be enni biddo mabbe jan on koto kanko sellu jallu wonde sifana on julama yiyo be yahambe ka makiti be yawde yeeygol ka makiti kalinko dun ko gawal centre baybe yayi yeeygol bira batta ko be neebi woni ha 14h o hando biddo mabbe hando yahande be noddi telephone mabbe on sonani be noddi be yeydata ben ben holli wonde be yanton neene be batte dun don ko mapi on tuma be humpiti jama wonde neene mabbe majji ko don be dabbiti jama on fo immi dabbutu golbe mere sonnaabe ko do woni ko be atti to atti don yide ko pade mabbe den atti yide yeeyoy dolake mabbe on ko no woni ben don noddi wonde be holli be yipade den e dolake on be okke da otugol be yekander burro tombe taybe hir fure mabbe woni ko wali hibe hirsa batte dum ko kanyum commissaire de police on Abou Bangoura holli wonde baybe noddi tama be holli tama on tuma be yaadi e medecin be janda nyawndobe ndarobe ko honnu won sabu hubi ngollaje himbe be nayidi e dertiti deriyam be batte dum don docteur be holli wonde be do ko pire do be taw e wonnobe be warde haasi be waawi warde be ara non ko labbi woni ko be hirsiri be ado laljal mabbe hubude ara non be holli wonde kisan be di waade ko be waawi kon fo be darato be daro haa be anda ko be faggitani hubi ngollaje be sunne be yumiraabe doore nyande chapantati woni ko fure mabbe yita e wonno ko wiete do banire e der gawal Hospital. Se ewi gawal musibe e hewta e kankan se yehi kankan yote wonde hanki e immorde o welo welo 2 octobre hara e prefet on wonno ko jetti yotere yeso be sukabe ka quartier banankoroda dun non kambe e kanjamara kambe woni prefet on ton hara kambe wonno ko be yewti telema immorde photo general mamadi dumbuyana wadano don tumti hibe wadde welo welo fi carrefour heso ka banankoroda don batte photo molonado general mamadi dumbuya ko tikka don Profession etiyotere holli wonde kala faggitanido
bonnugol in fotoji ardido leydi men din donde ma acca ha jam inna no yaade sunna ma inna no yaade hibbane banke mu fi bonnugol de o holli wonde si jommun hen nyama e juude oya on ko rewna no don ko don jommun kadi rewnete oya on non hiden tin e der tari ko mi andinte nan wonde docteur Mohamed Djoubaté wonno ko sunni photo Mamadi Doumbouya kakari furji kankan o henya e juude o naba kakaso o feddini kakaso makko ton nebaale hay e seeda hare bay kambe profe on kan jamara be holli wonde jommu kala faggitanido o sokolado o rewnete oya ko rewna don yimbe ben no andi wonde ko kanko docteur Mohamed Djoubaté rewna don ko don jommu rewnete hore di yewtereji makko don de tuure be gande fi sariyaji wonno ko jettiyotere wolli honde dun do procureur jo omba e laminobe yimbe bemba dun ko yeso bebe eno han ettude fere warta yewtere fi wargol himbe ma kambana himbe fi wargolbe dun do sariya on no togni dun do nyaawore no hani rewnede dun do li kongudo prophet do dun hana tongede ko fi dun do hino jari kaso hino jari yobinede mbudi kase tawata ko na kongudi handi nide hare en andintene jama on wonde o prophet goto do wonno ko nyaawa kankan e batte kongudi sendodi jama sunnodi sare e wadano e lebbi heewudi kaso tawata wada elin non ko yasi benta prison sur sursi wonno ko nyaawa don dun ko kanyum o prefet goto kambando do kala sunnodo photo general Mamadi Doumbouya din wonay ko jommu rewna ko oya on rewna don ka sare kankan hospital jama ko de do computer me marno ko me watta e sokke je modon e sayi jaroji din kar si tay woni ko dun Allah o moyi wassalam.